Pulo Diallo gorko Pulo biyeteɗo Diallo Haruna Ibrahima noddirteɗo Haruna Bobel o wiɗo gocciɗen bando deuxiéme fasere nangi Diaw Idrissa Bocar noddirteɗo Yiɗi Nebba dowino sukaɓe agaɓe mbaɗi Ba Amadou Mamoudou Al Souadou Diallo Djibi Sambel e Ba Ousel Alassane So Ousmane Saydou Nango Ba Adama Gorel So Samba Selmou Diallo Hamidou Ali Sidi e Bari Demba Samba o yiɗum ñaami kay toon 1000 francs CFA gorko Pulo jewɗo ceeɗo wiyeteno bandiraɓa salamina Haruna Mamadou Ibrahima ceeɗo Haruna Bobel kadene so Haruna Mamadou o wima ali gomo wima jiɗo weɗata ɓerde o wi omo miijo jiɗo makko seydi makko feccere kadi e jittano makko Ba Aliou Amadou Yero Ya Ibra Amadou Ba Dawda Demba Guendan Ja Adama Daoud o wi ina woodi leñiraɓe o wi koɓe yimɓe tubaɓuro wona ɗon ak ses yarate no feewi o wi so Mamoudou Alassane Ba Kalidou Mamadou so Abou Abdoulaye noddirteɗo Abourou Gueye so Soy Saydina Ba Ibra Samba Jalal Bari Mourtada Abdoulaye o wiye ɗo ende bandiraɓe rewɓe so Aissata Mamoud so Adi Mamoud so Aminata Alassane so Aissata Oumar so Kumbi Samba so Binta Oumar so Alaji so Dubaï Bayal Ari Salif Badji so Alaji Abe so Raji Alassane o wiñama ƴettoto ñaade 500 francs CFA Jalla Ramata
to inde miniraɓe Abou Samba ni Abdourahmani Hamadi so Ifra Daoud Diallo Oumar Djibi nodir Jalabou Maymouna Diawa Hamidou Ali o wino mabɓe jetton ñami kayto 1000 francs CFA ko naynaɓe kaaldena Diallo Harouna Ibrahima jewɗeteɗo o wi wallahi ɗum ɗo hunde ɗo ñaguino jomiraɗo subahanahu wa taala jiɗa haƴƴita hande nde o wi ko hande nde Allah hoddiri winde Badjibi Mamoudal Badjibi Amadou Wola noddirteɗo Djibi Amadal ba tawde ndema guendan ja Amadou Harouna noddirteɗo Gayel Diallo Bouye Djibril Diallo Adama Yero Diallo Oumar Segna ba Abdoumama Dieynaba ba Aba Isi Baba Gourowo o wimo sukaɓe noddirta funnague o wimi ko sukaɓe leydi funnague o wi ɗum ñaami kayto 1000 francs CFA hakkude aynaɓe e sippoɓe ha jara ka goni golle moƴƴuɗo jewteteɗo o wiya joni ne jokki haaldude o wi kala mo nanɗume banda e yo jomum fammo balɗiɗe faali tan de Diallo Hawa Djibrilu Diallo Aissata Ibrahima e Diallo Sira Ibrahima Diallo Sira Abdoulaye o wi kayto 1000 francs CFA ko aynaɓe e sippoɓe ha kadre ba Idrissa Adama ko Dia Idrissa Adama o wi no kato Sénégal no kano wiye horko jere o wi wallahi jawɗimo to omo ara kay ka sukaɓe mbino so yetti omo saɗire aɓe calmina ɗum ono seeri e dow nen ɗo ko Ifra Hamadi Touré Abou Alassane bari Amadou Kadija Diallo Mamadou Sall e Sall Oumar Racine ba Ousmane Abdoulaye o wi on ko toyɗo komin mbiyeteɗo Mauritanie Diaw Boulaye o tan mamo o wi dennagal sukaɓe o wi nde mbawa jetto ñaami kayto 1000 francs CFA hakkude aynaɓe e sippoɓe ɗo woni Diengou Tall Alassane Toroɗo gorko Toroɗo ɓurɗo e demgal galle bammo ɓuure dusde sene séri baɗi premiére fois 60 000 neɗɗo Allah jiɗɗi jawde ngaji ɗi kadi koros wona kay Samba Haara jeeɗi ɗi nagge wiide ine rewni wiide wiide kadi ine rewni wiide ine rewni kala koye noddirteɗi dañeɗe bandiraɓe seeɗaɓe gorko pulo biyeteɗo Djibril moƴo managala maɗa ɓi Alassane Toroɗo o wi tenkede 1000 francs CFA o kalnayi hakkude aynaɓe sippo ko gol managala maɗa nayni kaldana Badjibi Amadou Wola ba Abdourahmani Bar noddirteɗo Gallel Diallo Tidiane Issa Diallo Demrou Makka Sero Diallo Amad Sambaydi ba Saydou Amadou Diallo Abdoulaye Thié o wi kayto 1000 francs CFA dik nayi ha kadre so Abou Mamadou o wi ɗo battiɗa deuxiéme fois o wi aɗa nangi mortoji sukaɓe ɓurtaninaɓe Diengou Tall Alassane Toroɗo o wiyetede sukaɓe dane gorgo ba Adama Dialalo Dia Ousmane Mar soji so bari Ibrahima Dembo bari Moutada Abdoulaye ba Salim Demba Gendam ba Dawda Demba ba Ousseyn Demba o ine maɓe jettore ñaami kayto 1000 francs CFA dik nayi halduna bari Moutada Abdoulaye o wi ina woodi miñiraɓe so Oumar Djibi bari Amadou Mamadou ba Ousmane Demba ba Salim Demba
Cha Hamidou Haruna Salada Ousmane Oidu nyami kayto 1000 francs CFA hakuna ina be sikobe beni non ko wawdo wada kala jambe jambe wallade akadem so Umar Saidou lodir cedo Umar Fati o wiye ko ndam honirabe so sama Saidou so Hasan Khalid Jalal Seyni Thierno so Jibi Demba so Dawda Kalidou so Abdoulaye Djibi so Yero Boubou so Adama Samba o wiɗo ñaami kayto 1000 francs CFA ko naynaɓe sikkoɓe kaldene gorko pulo jewɗo teɗo o wi wallahi Diaga Keita ko weltare tan nde woodi so Abdourahmane Dieynaba bari Aba Aïssé ba Dawda Demba Guetta Diallo Alaji Amadou Diallo Tamba Amadou Diallo Abdoulaye Amadou Diallo Samba Abdoulaye Diallo Adama Djibi o wi kaytol 1000 francs CFA hakkuno aynaɓe sikko haali ala ka goli golle gorko pulo jewte to wiyeten Ibrahima Moƴe mana ngana mana bandiraɓe salaka tawi ñande kamba ha kadere gorko pulo wiyeten baw selde ma ñendan o wiya donne Diallo mana ngana mana Harouna Ibrahima jewteteɗo o wi o ko mawɗirani bari Murtada Abdoulaye so Abou Mamadou o wi dennagal sukaɓe fulɓe jooɗiɗo ɓe nanɗo inde mumɓe mo nanani inde mum kaytol 1000 francs CFA o woni Ba Abdoulaye Sambouré noddirteɗo Ɓucce premiére fois jawdi kalalde caydiri o wi lawol galle Baba nanɗen galle Baba o 100 000 temedere ujunere mbarangu mbal ñatnago sen mbimi agaɓe baali paami iri kikiri mbinen pulo min kirni o wi la so pulo rokkani nagge rokkani ɓi bammu finir ni ko mbarangu on tadirni ko lokkal moɗon jenniɗo murtoji benta mbiɗen o pulo ina mara woni kadene so Umar Saidou noddirteɗo Umar Fati o wiɗo garkere Abdoulaye Sambouré noddirteɗo Ɓucce o wi wallahi mbiɗon ada baali kadi kamɓe ko baali woni koɓe wallata o wi wodi bandiraɓe rewɓe taweteɓe Bakayar zone 10 Samba so Kumba Alassane so Aïssata Ismaïla Diallo Aïssata Samba noddirteɗo Ege Diallo Karil Hamadi o winde maɓɓe aɓuraynaɓe sikkoɓe kadene so Ousmane Saidou nan wonde wande Demba Saidou nan miɗon tara wonde Kalid Saidou nan alfaka e dambal galle bamon o wi so woni gorko pulo biyeteɗo maragamana Harouna Ibrahima joɗana jonde ba o wi so ɓanɗo o naati hayte ɗo fayi heɗo yeyde to o wiya jonde Diallo Aïssata Ibrahima noddiri ceerno Aïssata Boɓe so Kumba Hamadi galoyel so Kadiara Ousmane noddir ceerno Kaysi so Aïssata Saidou nan so Aïssata Keba o wi kayton 1000 francs CFA haali ala ka goli golle donne groupe atron wona dole ko sesa yarete o wi Keita Sali Sama Jamil Keita Dawda Ganaɗo leyɗa Diaga Dia Abdoulaye Amane noddirteɗo Kader Dia Adama Seydi Jamalal Don o wi sukaɓe fulɓe kadi jooɗiɓe ɓe o wi aynaɓe ɓe sikkoɓe o wi ɓiɓɓe
Bobil o wi kala ɓiɗo cuutinje o wi liggotoɗo internet o wi ɓiɗo jaawo ɗi bosoyajo e ɓiɗo jirlajo o wi no leƴƴi kuragu poti o wi goto fo inde mum e yettoɓe muɗum o wi bannade ina faali tande o wi ko weltare tan woodi o wi kay to 1000 francs o ha kadre ko ɗuɗɗuɗo mene Ba Ibra Samba o wi ina wori sukaɓe rewɓe fulɓe yimɓe turɓa dur wona dole ko seeso yarete Ba Jenaɓe yeronoddir ceeɗo gueɗe keccel Ba Kardiaɗo Samba noddir ceeɗo Kardiaɗo Rumdey Sofaji Abdouramani Ba Ramata Amadou noddir ceeɗo Ramata Ba Kadja Moussa e Ba Mayra Moussa e Ba Aissata Moussa Jalla annata biyel noddir ceeɗo Golle o wiya to ene maɓɓe jetton ñaami kayton 1000 francs CFA pour aynaɓe sikkol o woni Ba Ibra Samba noddir ceeɗo Maroudou Samba Jolof kaldana Diallo Harouna Brahima noddir ceeɗo Harouna Bovel o wi Diallo Hamidou Sidi so Samba Silli Ba Samba Silli e Ba Adama Gorel o wi ko weltare tande woodi o wi ko ɓiɓɓe kadi koɓe sehilaɓe o wi walla yo wawa yimɓirde ɓe hay so Allah goto o wi kay to 1000 francs CFA pour aynaɓe sikkoɓe ha kaso Ba Abdoulaye ja Idi Adama o wi on ɗo noddir to Diawo Ɓale Diallo Harouna Bovel Diallo Samba Abdoul Koubatel Ba Oussel Alassane Somo Modou Harouna Diallo Yunus Samba Siga so Kadja Ousmane Koulibaly Sarakota so Aïssata Dahir so Kadja Dahir so Aïssata Dahir Ba Abou Abdoulaye Ba Abdoul Dramani so Ibrahima Ahmed Ba Thierno Abdoulaye Diallo Amad Demba Ba Doro Bilali Ba Dabel Bilali o inde maɓɓe ƴettor ñaami kaytol 1000 francs CFA hakkude aynaɓe sippoɓe kaldene gorko pulo biyeteno so Harouna Ma o wi ina woodi mawniraɓe o gastan so Jakariya Ka so Demma Amadou so Yero Mamadou so Hadji Alassane Ba Adama Moutar bari Harouna Bathie Diallo Abdouramani Idi Kondiri o wi ina woodi kijiraɓe
we buti bari so Samba Sel so Boubacar Oumar so Yero Adama ja Demba Yero so Netu Adama so Baye Mata Hamme so Wule Sel o wi kaytol 1000 francs CFA ma jara ka golli golle ko pulo bandira ma sala gorko pulo di matana e karasle jonnedi bandira ma sala be kalden so Idrissa Adama ja Idrissa Adama woni mo kaldaten o wi sen kodi toy horko jere o wi on salmina ton sukabe fulbe o wi dedirabe kidirabe o wi kadime managama e bandirabe rewbe ja Aminata Adama ba Nafi Harun ba Cila Harun Touré Amata Alassane e Touré Abou Alassane o wi Touré Amadou Alassane no ceerno torodo bonejo Sal Oumar Racine o wi debbo boko dendagal hokko jernama kayto 2000 francs ha cadre so Ousmane Saydou Nago o wi so woni nanguɗa ko yillal o wi managarama joni sinanagade baari tajiroɓe pom kaay tajiroɓe pom manam tali o wi tajiroɓe pom nanin goto o wi to ɓe sali o wi ɓe ngabba malum tamboya o wi ɓe ƴettoto guijeera o wi ɓeɓe kolla baali mawɗo Diallo Harouna Ibrahima Diallo Hamidou Ali Sidi so Kalidou Saydou Nago Diallo Youssoufi Mamadou bari Demba Samba Faye bari Moutada Abdoulaye o wi kayto 1000 francs CFA kadre ba Samba Sille o wi so on nanki yillam o wi no woodi aynaɓe mbaari o wi taw ɗuɓe rappuɗo garara Diallo Harouna Ibrahima Diallo Moussa Ibrahima bari Demba Samba Diallo Hamidou Ali Diallo Adama Yero Diallo Bouye Tibi Diallo Oumar Sekna o wi ɗum ñamdi kaytol 1000 francs CFA kono aynaɓe sippoɓe kadana Diallo Harouna Bobel jewɗeteɗo o wiyatano sukama aynaɓe baali o wi tawi kadi ɓe bonnani baali jallortoɓe Jala Fara o wi artoɓe Keña ba hirnangue o wi ɓe garda Hamdallahi Funnangue o wi ɓe gabbatoɗo wiyete Maloum Sambaya o wi ɓe ceeɗa e fadare wiyeteɓe Guiten ba Amadou Mamoudal so Oumar Abou ba Baydi Ceerno Diallo Demba Samba Diallo Demba Yero o wi ɗum ñami kayto 1000 francs CFA